Amadou ɗoɗan estomac o hatma hoorde nda mburu nani temeɗiɗi nani sood ko welma mbaɗa e mburu ma Amadou yam sibi Allah e nelaɗo oto dugde oto haaɓe hay goto e galle wona bamma wona oɗo hay goto oto haaɓe mo sibi Allah e nelaɗo mburu reni dawa noon a faami Penda ƴeew ko mbatta ko wona an aɗa andi ko an bonni oɗo gorko mawɗo killifaɗo pina subaka gaddana ɗum loccol mburu pawna ɗum hen temeɗɗiɗi aɗa wi ɗum aɗa waɗa mo encouragé golle bonɗe mo waɗata ɗe an mo bonnano mo bonnata o foti ko hoorde saabu hay dara ala ko wondi so wona tappalagal ala ko wondi sibi Allah e nelaɗo mburu subaka jam walla baba galle woppu mi toñanimo aɗana ɗo aɗa selli aɗa wi keng so korko ari mbiya mi sellani walla goɗɗum ka tappale an ko an jeeyi gorka man ko an jeeyi gorka kono korka ene waɗɗimo holto fo yo hoorta jiɗiraɓe makko fof nan ɗo wuuro ene koora salamu aleykum haaju ma ala hen wona kalis ma ko kasam sibi Allah mbiɗa muuli Allah e rasul komi tawowo noon ko noon mbiyata muuli Allah koy ko noon mbiyata yaloloy ha sa fini taw ala problème mami ser ɗum o no andi min ko tukoran gañmi min ala problème ala mi yiɗa du Poutine dukani ya on andi Poutine sa wiyama ni tan mbiya nene gorgol wannam croissant quoi ma andu noon inchallah sa wiyama ni tan mbiya Poutine ma andu Ukraine noon wondaka Poutine a faami mana mbaraɗo mus kerin mo nogas ni moddinoy o d'accord de barande law jaka boy kila kuptare hen tan suma ya hay ton kan wadi dino suna bro manana Fati naam argay boy law jare affaire o boy mo taf wada argay na sonam wargay sukar bada hen nana horom polle kadi nani a yejuto horom polle ko on connoy mon wargue suwaro do nyaa onon joni subalo himbe fof nan ko woni on kersa joda do do bada atay onon nolam yim ya biri bada soriya wargue suhal on bakkat mo mi miija ni fo wadi non nganum teftere mani no sellani ma jonda lo jonam barade be do tasu hay barande mi lo jaay non non kam mi jabata dum do nani ko miñirawo mani adu wa ko neldo mo o yata o fodi yawde ay odo o yidi ko bonnude gurna mam o ko pimomi ko munit wullande be touba tet min si tawno ko miñangan hande en beppondira do ga no ala joni an ya billahi wallahi an kala no pimam tan maya kuyo ala problème no ala problème joni atum lawde barande kuyon kare atumo to bitik to ngara mi lawde barande on ma lowol bo amadou annon ina ande hoddu an ala semental lande porol fi honno mi mo galla mi ara ha do ina mi soda warga suka a feetu hol jaro ata min got wona enen jaran ata yo kono min komi kodo mo ala hay mbudo mi addi kalis ya soda mi defa kasi kono siko min tum hey mi soda ta warga ok joni min ma yow soda ya ma mi soda d'accord kono an defa ata mi defali mi sodali mi defali mi tefali si bendi mi yaray an Ibrahima do an tegim an resimi walla min wona debbo made anani andi min ko min wadi nyande o ko min wadi nyande o si mi yaltum mi haraga mi do wa jodade ko min dey Allah na wawi jodaga anani ko woni sa epi désormais
kala ne keɗuɗa ha bone naatema Naam. dogana ɗo henne mi yaltina ñamde amin kumtare amin adda piyen Naam. gasi Gasi? sa heeɗi ñamo e lakara Firtu. gasi Firtu. Firtu. waɗa rewi quoi Haccu ɗon. aɗa rewi Haccu ɗon. anda teddi Dan nin gaz ma. Dan. billahi A fuɗi ka kadi. A fuɗi ka kadi. A fuɗi ka kadi. A fuɗi ke. at kala ha petta gaz o Anon mi ndaari ha mi naati kono a wadlan nabbu. Si a reenaaki hakkude ngal. sa wiyama ni mbaɗa ɗi sabondoruji wayno ka yaram ni an ɓuuri huɗede Allah kuɗaɗo Allah Gasi. ay Kono huɗede ko compitme goto ko an yari ɗum mi yari. sayde jiiɗo fof sike torom por poɗɗono ma sike ka yara Min dey. an kam baaba a nanndiraa Piindi FM kamɓe so heure ɗum ɗo kumtaari yontii rek ɓe noddiran toon ɓuri yaawde ko hen de gonmi e waddude ɓe kay hannde poste o wondi ko hamnade nanngude mi waddi hen gilnade mi ronki yomi nanngu radio ma ngo de jaɓaani hannde kay radio ngo jaɓani yo tawi ngo moƴƴi a yaani ngo meeɗa wadde ni somi waɗino ni tan mi nanngatno poste o jara somi waɗino ni tan mi nanngat poste o omo bongo noon baaba pourtant min joni solle jen dara sawra par ce que oɗo goto ɗum bitta kam ko ga nder wuuro amadou an kam ko ɗum woni minen emin koori emin padi ha wiye bisimillahi an aɗa fooɗa ɗum ɗo aɗa yara kadi a wiye bisimilla Ha? mi ɗeɗɗimon yon nder walla ha koye ɗeɗum ɓen wondi ko an a ala droit ni memde ɗo haydara par ce que a hoorani an ko an feri ɗum ha ko waɗa ɗo koko posma yen kono ferana ko hoorɓe kono wona ɓe koorani woppu ferana ko hoorɓe woppu ferana ko hoorɓe penda ɓutin nana tooña ikirente kanko o ruf walla ha woni ko kayɗo no yarata walla ñaama to heydi an ko ɗum woni woppu ɗum anon ko wop tir accu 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 ko woni ɗo ma ɓe jam penda ko woni min mboɗo hefta ɗum ɗo one yara aɗa hefta ko keɓtata a ko ni woni ko aɗa yara mbatta kafe joni wona ko noon onon hen toon joni mboɗo andi ɗum ɗo kam hay horoyde ikiren ɓuuri hoorde ɗo Allah de no wawi korera écrit joni wona nan ɗon baaɓe ñaami ko heure haala taggol yoni ar yarka somi memti ɗum yo babaɓe fof cooɗomi yara oyi heega wayno kippiɗo horde ni kay rafayel maɗo ene kippiɗo horde noon unoyani kono yimɓe aɗa heewi haala baaba e annene a horta gila suba ha joni mbiya hay kafe yarta sibol yar hay so kafe a pari jara riiduma ndu wula mbimi fatimata min ko mbimami ko Ala, somi fattani ñaami sillon ɗum ma yo halpulorede fof cooɗomi yara mi watta wonno ɗum jara aɗani ɗam han ƴeƴomo ay baaba yar hen seeɗa mbimi mi yara amadou ko aɗa wawi wadde min yani putin ko aɗa wawi wadde e min ittinni ko wonma ay an ko ɓerde gana joguiɗa ɓerde putin joguiɗa Allah an no wawi ɗemi Baaba, nayi jogo kam kobana ɓerde kobana kala gedduɗo yumma mi yonte memata so rotti Inde sa rokkuma mi koñ hetti ko mi memata sa yarani tan mi yara yoɓe yoɓe ɗum ni mbaɗe ko wiɗon a ñaykinni hoɗo ñaykin an hoɗo ñaykin an woppu walla ko an haɗimi yande makko de mbiɗa ɗo yande am an haɗimi yande makko de sento ngal kolongal he ngal kolongal hanma yande am ɗo o larteur hanma yande am ya holloy ɗum guiƴe holloy ɗum yogi en toñam holloy ɗum yogi guiƴe ñam toñam ñande fof koye laabi piyeteɗa ha bone rewma sa arti ɗo mbiya somi dippi aɗa warami ko ɗum mbawɗa oppu ko haala ɗum woni biyeji ma e bamma ɗum woni biyeji ma kono ya wallahi ya ma yiiti karne ma baaba oppu o ka kor noon joni a humtotako so Allah jaɓi eɓe jari fof ha laaɓi kay alay saago yar mi itta Ɗon de mettami jam. tami haala a toppiro o mi itta kanga mettami haala e kono yantinde wallahi ya yantinde joni noon amadou jogorɗa tan ko ñamde ɗum ɗo haalaɓe taw hay goto dolde meeɗani aduna hen dolde aduna ne kay igret de hande e daña barugal iya a humtara aɗa sahnortam mi humtaki ko woni mi humtaki baaba ɓeyda kumtaki kam fat mi armi mi rotta hittande hirande yimɓe kitto e ko an waɗi dépense walla moƴƴi hen de sa itti hirande hande min ñamma ham ñama leydi hirande ko min ma defi moƴƴi hen sa rotti ɗum joni ma moƴƴi hen aɗa